boy habide Ayam. Aja. Oh, agak ini ngulu masih lama. Maaleykum salam. Bada seliga on jom sudma On jom sudah mo. okay seliga mashallah jam kan alhamdulillah baariga mau Ah, jom sudah min kam dan bota junni wada fere ndar meto to ngol lento. okay problem I mean mam ruto jun ya fere ruto ga Ya to ruto kay so. Aleli ado law non. Sunam sa arin law en jawto na ha boy. okay onon wala Dan subo ko ma yimbe ja golle tan. golle eki Golden ki. golle eki wa sona dum après ma mar jawtin Inshallah. mar jawtin inshallah inshallah joni dara yaade ko Ay joni ona ka ndaro min fum jaw golle so ni jipima. Jamma ma en jiitu. inshallah Am yaato min horam. Min e debbo mo min jawda ha ton. problem ala okay inshallah Jaram sedi to de. merci Ah, jon kay kajam ben ya min jettudo gollanto quoi. Okay, ala Habbo problem. ko sen. Ngarta. Kota andi ben no ketna kam dara. Ah, di. Antara. Sama. Itu. Ya. Galle ma. Ma celiga. Ya. Itu. boy to wajo O yalto yi golloyde. o ko dalde sa wanda no mbaɗani wona kanko foti dañde no mbaɗani Ah, di. tuga jewten wattu ɗo Oh. ɗon jewten ɗuɓe aɗani min ko an dañjinmi quoi Ah, ko min tan jiɗɗa. oɗo ko ɗalde o ala fof ko mbadda e mum o wona neɗɗo Wona. neɗɗo so tawi aɗa darta gorko neɗɗo wona gorko ɗalde Gorko. a faami Eh. ko mbatta ɗe ɗo ɗal eɗen mbawi wonde sehliraɓe min gono ɗo de a faami Mm. kala taw ko jiɗɗa miɗo wawi waɗandema so yalti tan min naata Okay, ma problem. way Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Sama. Jom galle ma woni? O yalti. Ko ni quoi. ala yimo to deƴƴini Nang hande o wetino ko sirragal ala aduni. seeragal holo Ala mi nani fof. anani Allah mi nani fof. onon garɗon ko dartude gorko makko walla Ala bab mi nani gorko mo ngari dartude ko gonga. Ko kam mi nani holko nanmi hen ko nyumi do ko mi nani dum sen. ko kallano min nani don jeeyi on wala Mira ko yaltan tan nata. jeeyi wala ɗo Ko yaltan tan nata. allah jarama min ganda ko darto Min de ngor mi hureta kal ko jimi boni mi haaldam hebi ko kalmi kedde nyalamo. Ya mi darto gorko mako awo tawi ko sirragal Allah nano ko gorko yaltan ngara dum to debbo mo. wadde onon en goɗɗodira boy ma jiggi an garaɗo Ala hay dor ar ngeen. Ala warto gorko ma ara walla Ah, ndata. gorko ma. Oh, min haala mi yeɓeɗo sukaɓe koy. ɓe hacci woɗɗo ɓe Oh. kono woni tan gore aduna Eh. ɓe Oh. Min mi yeehi mi defoy ɗo e makko arta. ok probléme ala Mi yeehi. probléme Mbayma. Galle ma jumi joni. Ah. Misali Ar ko tan galle maru. Gila attagami gila be yare tette mi de muyna mera yi wono ndo sona hande. Ko inna ma sa holi kaari o seram kaari o sera fer ma muna tampini hore ma. Man daw seyda Mamadou jom tayar baydo be tege tayar faade mi. Kanko debbo ma to ma nder suudu.
mine oɗo gonduno e on holɗum bonni mon non on yimɓe ɓe kon juuɗo no weeli ma bonno min hakkunde Mamadou Tettiɗo Mamadou watta kam ɗum wattama ɗum Hande galle ma Eyi. worini. cikkuɗa Ka jalto e hakkille ma hakkillam o wattama haydara haydara Mamadou kelam miɗi hoolimo miɗi yiɗimo aɗa yiɗimo eyyi aɗa yiɗimo normal Mamadou on to pomoni wona wonde miɗi miijo wonde Mamadou voilà kono noon namira ko aɗa yiɗimo aɗa yiɗimo kankara mo yiɗi ga onon ɓeeɗiɗo e mbi partout c'est bon komin bonnoɓe yalla namira ko bonnoɓe komin bonnoɓe ma tawro guesa Gallim. ar jehen ndewe tan min kam guesma ñayam neɗɗo kam yettimo ɗo galle mumen accu jooɗo seeɗa alhamdulillah nde woni tampare accu neɗɗo miijo no feewi ko ɓe sukaɓe kaali ko kaali ko no wawi nandude gonga de gonga ma mawɗo lelo yiya cukalel ha so ngabbe dow étage yiita mais sukaɓe ɓe kaali ko ene ñayi hakkille de man miijo en e jam kaja waɗa tinani mi arti jarama de jam tan ni awa jam tan awa on garni ko mi noddima hammi tampi mara ko téléphone gonɗa min jogino ɗo haaju tan mi yiɗi yaɗɗo voyage goto eyyi ala woɗɗani tan hedde kayi ɗo tan eyyi Assalamu alaikum. maaleykum salam jam neɗɗo mari wona basera no way noon ko kaja gonno nde waynade mi wiyamo mi yiɗi yaɗɗo to woɗɗani noon voyage ɗo tan eyyi woɗɗani ha soko kayi ɗo tan komi gonnoɗo waynade mo ni ɓaari Allah waɗi hawri hen kay e sago Allah sago ma galle nen ɗo ko galle ma debbo nen ɗo ko debbo mi anin foof ɗe wawi wonde ɗo noon ndenana kam homi ara eyyi kala ne keɓɗa temps foof rewɗo andi debbo kon ko ma reeni eyyi min kam miɗi hoolima ka neɗɗam eyyi kaja nani ana naniri noon joni kam a faami awo jarama inchallah min noon komi jawowo joni joni ɓoyata noon eyyi awo inchallah woni mi fabarenide bagage quoi awa joni kay tawno yehino Galle wonti galle. de joni kay wonti galle men ok Ɗo walo ha. Noɓe keɗo joni galle wonti galle men. Ɗo kay joni ane makko artude balɗe ko noos tan mbatten ɓe. ko nosde ok ko no Ca ɗo kay joni vraiment affaire o saɓori no fewi saɓori machallah ngal kuɗo ngal ɗeɗo waare tan sifuji a sikkan maro jolko jaltinaɗo golle an hulɓini kuɗaɗo mais pourta woro subhanallah subhanallah inga ko tawni gallam ɗo ko kaja kam wonɗo wona anke an kam ummo joni joni ndar feɗo nandu kala ko wonnoma nde sutto ittoy wona tasa wona barma kala ko wonnonoma toon sudnawa dane ma mi hokkima eyyi hande kay wallahi ko sukaɓe kalno ko gonga an kam ala ko mbiyatamani Mamadou
Mamadou ka wonɗo ala ka rundudo ton kuccidiren taw min ga sukaɓe kalno ko fof gonga selam ka wonɗo ha wala min kam hande mi Mamadou a betti kam ni meeɗa mijare ma waɗam ni min ko heddi kaja kam on kam serimo an kay so fimata ka selam